bandiraɓe musidɓe tedduɓe, on calminama, on beltanama. Eɗen fof eɗen gandi ko linjili yohana goo wino e fuɗɗore konngol ngol no wonno, ngol wonduno e Allah, te konngol Allah ngol wonno ngol wonti aade. Eyyi, konngol Allah wonti aade, te konngol Allah e hoore mum. Wadde bandiraɓe, ko ɗon min jiyata wonde Allah feeñini inama aade, ari tawti yimɓe nder aduna mumen e nder duniya. Ɗum ko e nder mbaadi hertinde hawnidi no neɗɗanke ni. Ɗon muslimaɓe poñata masiyankoɓe eɓe mbiya ala ardata no neɗɗo ni, kono ko ɓe calani masiyankoɓe eɓe jogi hono majjum e nder l'islam. إن القرآن صفة الله وإن صفات الله غير مخلوق. القرآن كو صفة غور صفات الله. صفات دي تتاغاخني دينغوديتا. الآن صفة الله عز وجل كلها غير مخلوق. صفات الله دي فوف على هن تاغاندي، kono no woodi do oɗo sifa feeñi wonno feeñira. ender hadis Imam Ahmed en tawi ɗum ɗo qala rasulullahi yujzi alqur'ana yawma qiyama farijalu shahid. Nelaɗo wino alquran arata ñande darnga kono gorko purdutal ene wiye joomumen ko min ƴewnoɗa jamma, taw donc won noon jomjima. Wajji ñande darnga ma yimɓe jiyo e Allah. Eɗen janga e nder hadisaji jaldi goɗɗi hono ko jiyeten ɗo wi fa yurfal alhijab fa yanzuruna illa alwajhi allahi, tan heɗa o ittete te ɓe jeewat yeeso Allah. Te nder sahih Bukhari, Jarir robni wonde nelaɗo wino innakum satarawna rabbakum kama tarawna haza alqamar. On jiyo e jommon no jiroton ni nduɗo lewru. Teskude to jangruɗen e hadis goɗɗo ne kul yukshafu rabbana anna saqihi. Jomen ma huncitan korlal makko wa yasjudu lahu kullal mu'minina wal mu'minat. ɗo fof noon ko caggal ñande darga, kono haade darga noon beele Allah no feeñani yimɓe. Jeewen ɗo ima tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu daqqan. Ende jom makko holeri darje makko ima tajalla rabbuhu yongola nde wonti condi. Musa yani najjere nde o dari kadi o wi mango woranima mi tubanima ko min woni gadiiɗo gomdinɓe. Wadde jomiraɗo feeñini Musa tajalla rabbuhu. Yangi kadi hadisaji do nellaɗo Muhammadu wino inna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qal attani rabbi layla fil ahsani sura. Manam jomam ari am jamma e mbaadi burndi moƴƴiri ndi. Is jokki te Allah noddi Muhammad, ya Muhammad. Muhammad nootete wi labeyk rabbi wa sa'ileyk, miɗo ni e geɗe ma. Te Allah wi fima yahtasam almilahu aliya, koko fedde ɓurde tawde woni e kollaji ni. Te neraaro noode mo wi rabbi la adri, min mi andani. Fo wada yadduhu bayna katifayya, te o fawi jungo mo hakkunde kolabam. Fa wajjadtu bardaha, mi tini ɓuuɓol maggo hakkunde beccam ni. musidɓe tedduɓe, on jiiɗo sifaji ɗi Allah feeñiniri inama aade ha e nder diine l'islam. Manam o hollori inama aade ko ɓe kattani famde e yiide, ko communication, ko konngol, ko jokkodiral. So tawi eno wona nder l'islam, hole fof ko hadata Allah feeñde e almasihu o, no masiyankoɓe mbiyirtani. Nder l'islam malaika ene wawi wayrude mbaadi makko en kam jokkodirde enema aade. Wadde hawnaki so tawi Allah ne ene wawi hollirde hoore mum e won hen sifa e beele yimɓe ne keɓa andudemo. E ɗo ɗum hadisaji kolliri wonde enema aade
taggira ko en mbaydi Allah wadde hawnake Allah hutoro ko jiide ene ma aade ha gasi ngam jokkondirde muɗum bandiraɓe tedduɓe on jarama keddugol moon yo Allah barkinon